On jarama musidɓe yiɗɓe, ko min bandirawo mon on Aissatou Chérif Balde Almami. Mi arɗo tun hannde bimbi ɗo waɗugol waaju ngun seeɗa. Fii men ɓe, enen ɓe haali pularɓe. Parce que fii men wonde no aanini, wonde no maapini. Fii honɗum? C'est que en faamaali woɓɓe no hakkunde men ɗa. Ko honɗum woni golle maɓɓe, surtout ka réseaux sociaux ji ɗo. Gibi 10 ans men na 12 ans, fulɓe no hakkunde men. Laamu ngun yoɓa ɓe woni, ɓe ara ɓe créa sujet ji, c'est-à-dire ɓe créa haala, tawata ko haala ko wondana jama on e nafa, wondana e Pullo Fuuta e nafa, ko haalaaji ko yakkinta en, ñakkinta en, ko ittata honno bota e men ɗa, waɗa jama on yawo en, hedditiiɓe yawo en, ko ɗum woni golle maɓɓe. So on remarque ko kamɓe fuɗɗi e fee Pullo Fuuta yennugol Tiwa. Tiwa ka réseaux sociaux ji. Yenna, hoyfintina Pullo Fuuta, suɓo yimɓe ɓen, yenna oɗo, yenna politicien ɓe men ɓe, yenna jannguɓe men ɓe, yenna kala mo ɓe anndi. Parce que hara ɓe nela, laamu ngun nela ɓe, ɓe yenna. Ɓen ko ɗum woni golle maɓɓe, parce que si ɓe yenni, yotta ɗen. So en yottike, pooɗondire. Ɓe naayi, Pullo Fuuta anndiranooɗo ɗon teddungal. Needi, a yii hannde, ko ɗum golle makko, ko waɗugol piiji ɗi o fina o tawa, piiji en principe ɗo ne'iraaka. Ɓe heɓi objectif maɓɓe on, ɗum ɗon on continue, ɗum ɗon on jokki, ɗum ɗon woni combien d'années hiɗon waɗde ɗum ɗon. Ko onon non kadi yahon tawton ɓen joɗɗon ka page ji maɓɓe, townon fii maɓɓe. Ɓe yalta tun ɓe haala kadi ko faalɗon nande kon. Ɓe na, "A, mi tuubi, mi wanno ɗum, mi tuubi, yaafee lan." Yaafinoɗon ɓe. Yahon kadi ñaamidon e maɓɓe, ka furgere maɓɓe. Ɓe continue on ukkugol e haala. Haalaaji ko ɓe haalata kon fof wonaa haalaaji waɗaaɗi faayida, wonaa haalaaji wonduɗi e barke, wonaa haalaaji nafooji leñol ngol nafa leydi ndin. Haalaaji jarribuye. Continue on jokkon ɓe. Ɓe yiltitoo kadi. Laamu kesu ara. Gunɗon kadi. Ɓe yenna, ɓe yenna, ɓe yiltitoo haa ɓen ɗon kadi ƴetta ɓe kadi. Tawa nde hara sikkon onon ɓe serti, annda ɓe serta, hiɓe wondi. Ko jeu woni ɓe waɗde. Fii yo ɓe waɗu on distraction. Ɓe itton ko woni kon e honno denete e haqiiqa on. Combat haqiiqa on. Darogol darto haqiiqa on, ɓe pottina on e fee ɗum ɗon fof. Ɓe itto kadi ɓe na. Ɓe yaha kadi ɓe tuubana ɓen lamɓe. Ɓe wontida kadi. Si reeɗi seeɗa aron kadi kellanon ɓe kadi. E kadi, anndi wo haali Pulaar e Pullo no serti en. Haali Pulaar e Pullo no serti. Fof on faamaali. Ko ɓe hannde onon Pullo Fuuta mi yi'i ka réseaux sociaux ji ɗo. Kala arɗo haali ko faalɗo nande kon on saa'i ɗon kellano on tigi. Ƴawno fii on tigi dow. Tawata surtout non hedditiiɓe ɓen ka leydi en. Pourtant, Pullo Fuuta on, a yiyata goɗɗo no ara. Kamɓe hedditiiɓe ɓen, leƴƴi hedditiiɗi no ara, no kellana Pullo Fuuta. Kono yahata kellana ɓe, kono yahata ɓanta fii maɓɓe. Ɓe lanna, woni Pullo ba, wonaa Pullo ba, kono yahata ɓanta fii maɓɓe. Hara ko addi ɓe hakkunde mon ko fii no ɓe heɓira innde. Ɓe heɓa ko ɓe faalaa kon tun, ɓe sorta on koɗo, ɓe yaha ɓe tawta ko ɓe waɗa ko ɓe anndiraa kon, ko ɓe ne'iraa kon. Añugol Pullo Fuuta, fulaphobie. Menen wonɓe haalde goonga ɓe. Menen wonɓe dartanaade on, men changeali. Depuis combien d'années meɗen ka réseaux sociaux ɗo, men changeali. Enen kadi meɗen waawno changude. Men jaɓaali. On jaɓataa men jonnugol doole. Hiɗon jooɗi, hiɗon jonni yimɓe yennooɓe en holluɗo, fuɗɗiiɓe hollude e nder réseaux sociaux ji ɗin, Pullo Fuuta jaka yennay. Pullo Fuuta jaka haalay ko, c'est-à-dire ko julɗo miija yaalaaki. Jokkon ɓen. Min sifa ɓen, mi ƴawataa e panel ji ma, en yewtataa, mi jonnataa ma visibilité, mi commentataa ko wonɗaa waɗde. Je t'évite. Mi on faamaali. E Ene ko honde tuma faamoton? Ko honde tuma faamoton? Yo Allah okku on faamu. Yo Allah okku en faamu. Merci beaucoup.